Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno ena garti e windande men jeena ɓiire Dental Dina TV. Ena wayno on kollanoma deel ala ko serndi deel e raadeel so wona toɓɓere nde ɗo. So toɓɓere nde ala hen ko deel, so nde woni hen ko raadeel. Ari ardi ɗo tan mbawaton ɗum. Allah wallino on kollama deel, ayno deel wano ni kadi ko noon raadeel wayi. Holko serdiɓe tan ko toɓɓe ɗe. Deel toɓɓano, ɗo ko ra woni hen. Ɗo mbiya ra, mbiya deel, ay deel arti. Ɗo mbiɗa ra, ay mbiɗa deel, ay o arti. Mbiɗa ra, mbiɗa deel, ay arti. Mbiɗa ra, mbiɗa deel, ay arti. Mbiɗa ra, mbiɗa deel. Wadde deel o ene mofti nder raadeel he. So toɓɓani ko deel, toɓɓa mbiya ra, mbiya deel. So toɓɓani mbiya deel, so toɓɓi mbiya ra deel. So toɓɓani mbiya deel, so toɓɓi mbiya ra mbiya deel. So toɓɓani mbiya deel, toɓɓi mbiya ra mbiya deel. Wadde windande nde ɗo en hanki nde fof ko gotum, ene weeɓi, ɗum saabi jarankeɗen junno hen. Andu tan ko nde oɗon woni raadeel. So adima yo wani, hakkude ko yowani, sara ko yowani, so serdima alama wondi yowani. Ɗo tan ganduɗa raadeel Qur'ana o dow ha less, hankadi a wawi raadeel. Kalɗo jimi baɗo ni ko raadeel, kala baɗo ni ko raadeel, so wayini ko raadeel, so wayini ko raadeel. So toɓɓe ɗe goni hen wonata ko raadeel. So ɗe ngala hen wona deel, teskuyema wona ɗo no moƴƴi. Teskuyema wona e serdande hoorema. So toɓɓe ɗe ngala hen wi deel, so ɗe goni hen mbiya raadeel. Ari ardi ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbani ɗon jangon ɗigga. Hande nde windande kadi ɗe weeɓi, jarankeɗen junno hen. Numéro mon nani 77 906 14 81. Mbaɗon balle e jingere e duuso e galle golle. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah, Yaya Ly, Kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.